الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. you.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل توثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم. اللهم أنت السلام. السلام. ولا
alhamdulillah rabbil alamin heɓiyankoɓe Nangue TV machallah juulama alhamdulillah kasi joɗo tan koye préparation yortude wodira wasifa nde wona saaha wirde alhamdulillah rabbil alamin beltanama no fewi heɓiyankoɓe Nangue TV on ji no wodira wasifa woni wirtorede
jikkeɓe hen o dari en alhamdulillah rabbil alamin yeɓe yankoɓe Nanga TV o mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillah rabbil alamin en ji julgol ngol en ji kadi ha noddinade salatu ndu fof en jeeɓi machallah jetti bandiraɓe kan jarniɓe oɗon saaha mo gonɗen yurdo ko duwaw wona ko cakkitde duwaw yurdo wona alhamdulillah rabbil alamin en jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala en camnaɗo musidɓe men no seeɗa ɓe ganduɗa ko taweteɓe toon to leydi France ɓe ganduɗa ko yeɓoɓe a yaw men mo Nanga TV kala suba ko battina hakkillaji no fewi jettemɓe kono kadi jarnemɓe noon ɓe ganduɗa kala saaha eɗen jokkodira mumen kolliren wonde enen jeeɓa yawgo en kulle weltare no fewi hanki o eɗen jokkodira e musidɗo men biyeteɗo mo ganduɗa ko Ceerno Abdourahmane Diallo to wuuro men Kahe kono koto leydi France o jooɗi koye jaatigueɓe Ceerno Bachir Thiane to leydi France, Ceerno Ibou Mar Thiane koye jaatigueɓe jeeya o jarama no fewi en calminima en calmini dinalngal wuuro men Kahe kala e kuuɓal ha toon leydi France. noon kadi musidɗo men Belli Kane machallah to wuuro men Parawol kañumne kadi ko toon to leydi France jooɗi en calmini no fewi en juurimomo no fewi noon kadi eɗen cammina musidɗo men mo ganduɗa ko Kalidou Dramé kañumne kadi koto leydi France to jooɗi en calminima toon to wuuro Maggama o woni kono France o jooɗi o jarama fewi en calminima no fewi noon kadi musidɗo men mawni men Ceerno Aliou Yero Diop kaɓo e Basal cippiro huma binnagal toon to leydi France kono ko toon to wuuro men kay haydi dimbe joro o jeeya o jarama no fewi noon kadi mawni men Amadou Fall toon to leydi France Madina Gounass o jeeya o jarama no fewi noon kadi jinnaɗo men mo ganduɗa ko jinnaɗo mo ganduɗa ne jeeya toon to wuuro men ene wiiya Lobali hono Ceerno mo ganduɗa ndeysan kala Daka en mbayata Daka makko eɗen gandi RTS mo Matam kala so Daka yonti ñande foof ara Daka makko ɗo subaka Daka fof ha Daka Sako ɗum ko ñande foof wadde makko jewte mo ganduɗa ko jinnaɗo men ene wiiya Ceerno eyyi min gaara inde makko joni ko Joppo yeddetede ndeysan dinamen moƴƴo mo ganduɗa aɗo en mbaynodirta e muɗum min gaara inde makko joni so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe ha no hannirta ni en jetti musidɗo men mo ganduɗa ene wiiya mo ganduɗa ko Aladji Abou Ndiaye machallah Aladji Abou Ndiaye nden ko Allah e muɗum kanko julɗo kala to leydi France jamnima no fewi noon kadi Ceerno Hammeli wonna kadi koto leydi France machallah kamɓe fof jettoɓe janaɓe no fewi no fewi no fewi noon kadi eɗen jetta mo ganduɗa no mbiɗen ni ko bandiraɓe kala eɗen jarnaɓe ha no hannirta e oɗo saaha koye duwaw cakkitto wona e nder jama mawka ko fewti e wirdu o noon kadi dayira Ceerno Bachir Ceerno dayira Ceerno Bachir Ceerno ɓe kalduɗo ɓe heewɓe mabɓe ko toon goni koye Ceerno Belli Kane en mo ganduɗa ko Ceerno Abdourahmane en fof koye nder dayira Ceerno Bachir Ceerno tawete kamɓe kala en jetta ɓe janoɓe ha no hannirta niyete no ene kala nandi yeɓenkoɓe Nanga TV wonande hande ko dawal guesa Ceerno gam soppude maajo o e rendinde ɗum kono kadi e sokkude ɗum e sokkude maajo masingaji en goodi eɗen gandi kala no yimɓe keewiri juutɗe e jaabi masingaji ene jaabi beela golle ɗe ene gasa ɗum noon enen kala dawen guesa Ceerno hande ko sokkugol maajo o kala nanɗo ko yo nantin bandum no mbiɗen ni jinnaɗo men Ceerno Alassane Diop to leydi France ko jaatikeɓe Ceerno Dia to leydi France en jettima en jaarima kanko dendagal
ɓesgu ko kubal ha toon to wuuro men Lobaɗo. En jetti bandiraɓe kala en jarniɓe joni joni o jehen toon to nder juma to hanka ƴeewen jokkidde ko heddi e golle he ko. nonne kadi hono mo ganduɗa ko ceerno Malick ceerno Habib mo ceerno Malick Sow en kala alarba omo arda e almu makko ma fittudingal jumagal ɓe puɗɗima arde. nonne jettiɓe jarniɓe hano hannirde bandiraɓe yewen koɓe Nangue TV mbaɗe j'aime mbaɗe partagé mbaɗe abonné alhamdulillah rabbil alamin on jettama jarnama hano hannirde ni. alhamdulillah rabbil alamin datangal immim gam juuri yaade ceerno men mawɗo radiallahu taala an. صلاة الفاتح لا بكفن
فاتحة صلاة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. yeeɓiyankoɓe Nangue TV machallah noddinama juulama wirdama kadi juurama ceerno e mawɗo alhamdulillah rabbil alamin machallah juurama juulama machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno Abdoulhamid Diallo ceerno Amadou Amar ceerno alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin. Amadou Amar ceerno alhamdulillah machallah ceerno Amadou Amar ceerno dental jalta jamaka mbinoɗen ni on jii bandiraɓe julɓe on jibbandiraɓe rewɓe almuɓe ceerno Habib ceerno Malick Sow kala alarɓe ngar fittude jumaka machallah on jii alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah.
فاتحة صلاة الفاتح. آمين. آمين رب العالمين. الله جاب الدعاء. آمين آمين. الحمد لله. أمو بيراب ورب ينقل الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله إنك جاني شيرنا. saya doy bu leerlu ma sha Allah ci tam ga kala ñi tey yi ab yoon fokk kala alhamdulillah dal cierno ibnu ma cierno tay to Congo kango cierno baye cierno en dal diine acen Bashir cierno nan der bundo e futo dum jokku den diino cierno men mawdo nan to Dakar la mo golle di Senegal alhamdulillah ben goten carte woni to salatul fatihi. Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne sanne en garde bandiraɓe julɓe oɗo men ñalawma moƴƴo malaɗo law men jessa laari woni alarba nogas e nayyi lewru men décembre woni bowte hectare ujunaje ɗiɗi nogas jewne 2025 en jetti yeɓiyankoɓe kala en jarnima gono winni tan kala koɓe jii hen ko oñi nder haala to ha e golle ɗe ha yasde hay foof eɓe jokkodire men e numéro men WhatsApp machallah beele foof yuɓɓa tawa lawde wonno jaw woto senglata jungo woto foɓɓata wadde miijo mabɓe ɗi eɗen paadiɗi e nder ko watte ko e nder golle ɗe kamɓe kala noon guila to noddirnade ndu ha to julgol ngol ha foof dal kala hen ko yaati ganduɗa en foti fewnitede bisimilla bandiraɓe jokkodira men e numéro men WhatsApp 78 119 00 65 Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaɓi